Komin Ndey Coumba Dia mbo foyre ngendi mbiɗe heɗo DJ Diallo woni émission makko holko kewi e nder internet o kala alhamisa e kala aset merci on jara machallah ɓiɓɓe fulɓe on calminama ko min Ibrahima Sako ɓurɗo andirede Almudel Boular nalanke tawitede ɗo e Nouadi Bou mbeɗe heɗo émission DJ Diallo kewe kewe e nder internet ɗum noon mboɗo wiyon yon mbattu hen haqqille ene waɗi fayide ko jindi yanke pullo jontare joom jamanu tawtere toon to Nouadi Bou no puɗiru meɗe bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyeteɗo ko kewi kewi e kewi kewi nde toon to nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hesɗi ko hawni ko humpini toon to nder weyo wiyeteko internet bandiraɓe nde yewtere ko mande ɓennata ko jeudi samedi à partir de 22h demi bandiraɓe kettude DJ Diallo so oɗon jiiɗi hebde humpita lamgo musibɓe tedduɓe jam hiire moon en garti no gowɗen wadde tawi kadi ko aset kala e alkamisa to tawi waktuji nogas e ɗiɗi e feccere yoni musibɓe tedduɓe mi yewni on noon hannirta ni ɗum noon jaggani en kaɓirɗe ha mbawɗon nande komin kalata ko ha mbawon yiide komin mbaɗata ko ɗum noon ko Saydou Abou Ba weltare TV eɗen ñaagui bandiraɓe tan nde ɓe jokkata wadde abonné e weltare TV no hannirta ni kono kadi ene yaadi e fawru gandal ko maayo gandal mo ɓiɓɓe fulɓe kala ɗum noon DJ Diallo ari no woowi waɗen ɗon humpittade ɓuuri humpede wallahi mi yewni on hettiyankoɓe mi yewni on kadi mboɗen on jewni kam eɗen gandi enen jeeyi aset e alkamisa pop eɗen gandi ɗum ko eɗen jeeyi ɗum no hannirta ɗum waɗi heewɓe journaliste uji heewɓe ɓe ganduɗa tawi tigui rigui so tawi en gari tan deccat no hannirta ni par ce que ñalawmaji ɗo ɗiɗi ko eɗen jeeyi telamo ndendirta ni ɗum yimɓe ɗe gandi ɗum no hannirta ni ɗum waɗi yimɓeɓe pop won journaliste nde goodi so wona DJ Diallo ɓenni alkamisa e aset moom so wona DJ Diallo waɗi ha paari ngabbata no hannirta eɗen gandi ɗumen en jarani eɗen limta jomumen jeyen hande dal ko Sénégal natten Sénégal gaddortoɗen ko wol fajiri ko télé Sidi Lamine Niass ko kamɓe mbi no hannirta ni Youssouma Djigué Ndour Rouadi Mballah ko kanko tigui tawa e appartement goto omo wondi e cukalel dewel no hannirta ni wallahi ndeysan wol fajiri haali eɗen gandi wol fajiri kam ɓooyi haalde hono wayni no hannirta ni o saaha joni mbiɗen wena directeur kalfinaɗo tawi ko ɓi Sidi Lamine Niass o saaha joni ari yafnade Youssou Ndour e ɗiɗon konnguɗi ɗi ganduɗa tawi kadi suuta koye télévision mum mbiyen ko animatrice e journaliste uji ko kañumen jooɗi e non wol fajiri pourquoi wol fajiri kamɓe mate ɓe ga mais wol fajiri ne waɗi garawɗe kamɓe hunde poɓɓe kala ƴewtan ɗum ɗo Youssou Ndour noon mettini no fewi no fewi no fewi e ɗiɗo konnguɗi ɓe mbi toon to wol fajiri ɓe mbi debbo Youssou Ndour abbi Youssou Ndour hay oɗon appartement fi Youssou Ndour no hannirta ni mboɗo sikki on jii émission nanayi nder site wol fajiri no hannirta ni yewtere nde ko yewtere junde ma so tawi en dañino mi fawa ɗum keɗo ɗum no hannirta ni mi en tout cas mbiyen ene wayno hakkunde Youssou Ndour dal e wol fajiri dal vraiment metti no fewi no fewi ko télévision mo gandanɗa hoore ma min dal min wol fajiri ɓe mi annda pop kamɓe hol kabaruji ɓe jogui mais en tout cas kam e ɓen noon tan jehen ƴeewoyen goɗɗum oogane kañumne ko jaggiɗaɗo e debbo no hannirta ni on woni Ousmane Sonko Ousmane Sonko borom pastef Ousmane Sonko dal régie dake kam photo ngo voilà wona ngo ngooto voilà Ousmane Sonko dal jaggiɗa e cukalel dewel no hannirta ni cukalel dewel ngel nana haddi sarbet Ousmane Sonko wi waɗani ɗum nawani cukalel ngel appartement voilà en tout cas si to arti hen yo Ousmane Sonko daga yagga deflu mel ni ci Sénégal Ousmane Sonko yowɗo référence en tout cas si to arti no hannirta ni wollude Ousmane Sonko waɗi Ousmane Sonko wi kañum ɗum ɗo dal ko haala tan ka ganduɗa tigui ala hoore ala laaci e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko Hamme Amadou Ly borom émission ngaalu tonto 2S TV duuɓi sappo Hamme Amadou Ly jogoro jam no hannirta ni Hamme Amadou Ly arti no hannirta ni o wi kadi
omo yiɗi ittude yewtere ngalu e nder DSS TV o watta nadde e nder galleji ɗi no hannirta ni, mais namdi ko moyen ɗum noon mo ñaagui nde bandiraɓe moni kala tigui andude hunde nde ko hunde musne, wona hunde wemde no hannirta ni. Ɗum noon haade caggal enen kam émission ngaji men ko jokke golle ƴeewi émission Hammet Amadou Ly oɗo kam ha tawi ko émission ngalu o kam ha jomum waɗa oto mum gasoil waɗa gueɗe baɗi noon nde wonno namdi ko moyen jaaha gaddu Hammet Amadou Ly nawa yaaha waɗa ma émission ngalu wona ala il faut non vraiment ƴeew min noon hay yewtere am nde ɗo ala hay sponsor goto jittali siɗa wona saha te ƴeew no nde nade wontude goɗɗum dal parce que min a wali sec la golden boy musique sénégalaise vraiment wali sec sito arti no anirti ni wali sec arti e sito tawi kadi ko oɗo suka debbo mo gandanɗa hoore ma ko million ngaji sappo e joyyi e feccere safrata oɗo suka debbo toon waɗɗani lissa toon si mi heɓani photo ngo si régie en tout cas suka debbo o waɗi vidéo mum koye émission Dakar Buzz no hannirta ni ene ñaagui ballal wali sec nde yeeɓi vidéo noddi tigui jinnaɗo oɗon suka debbo no hannirta ni jarte duuɓi nogas e joyyi wali sec wima safru mum ma ƴettu charge makko no hannirta ni wali sec dundal no hannirta ni parce que yow li gay def amno solo trop o degui yalla parce que hande leydi Sénégal wali sec eɗen gandi jiyaka ni hayi e milliardaire uji e nder leydi Sénégal, mais kanko kala to yi to ganduɗa tigui rigui neɗɗo ene footi wadde ɗon kalis mum wali sec de vraiment wona volis jogui waɗani gaska ene ƴetta kalis ene waɗen wallahi wali sec dundal mandam lu bëgg wali sec kumun neexulno top nele voilà kumun neexulno top nele wali sec dundal way mandam la fayo wali sec wallahi deysan lay jigga gay nan ay door la wa bu yabu ay door la wali sama xarin la ba dama ko bugg parce que kala bado ko moƴƴi ni moni ɗiɗum ujun million ngaji sappo e joyyi e feccere wonɓe ganduɗa jogoto deysan ordinance uji garay bandiraɓe mumen taw ordinance jaɗa ko ubinaji tati walla nayyi mbawa ni hay soda ɗumen deysan wallahi wali sec yalla ngo dundu wawi mandam la fa wawi wali wali mandam la fa wali yo wali dam la fa awa wali dundal en duttoɗo leydi Mauritanie Cheikhoul Gadiwani nana waɗa to kalten ɗo conférence appel vidéo tawi kadi mbiyen ko président ji l'union africain dal eɓe kala gueɗe kewɗe mbaɗen ma en garto hen walla journaliste uji ɗi ma garto hen nde wonde ɗen gandi enen so tawi en gari tan journaliste uji kewɗi kettoto men ha para no hanir ɗum noon journaliste heddiɓe ƴette Cheikhoul Gadiwani to kalteno mbiyen en noon appel vidéo kanko e président ji afrique l'union africain ɓe kala tan mi anda ko affaire kalis e gueɗe ba noon ko wona ɗum ko toon to Nouakchott port tawi kadi ko dëkk dokkeruji misi ko gandi tawi kadi ko rondotonoɓe tan ko teddi en ga toon to poro sa joni mbino kene waɗa hof mo juuɗe toon to Nouakchott kono ene wayno hunde réglame no hannirtini vraiment leydi Mauritanie noon vraiment hakke mabɓe ɓe pooti tacce ɗum ɓeɗo wiyeteɓe dokkeruji e dondoto tan koko teddi te eɗen gandi ko rondade te ndeysan kala mo jiiɗa nde rondi ko teddi waɗata ko dandangi pour no galle mum wurde tinne jomum so yeehi ha watti wiide vraiment nen fofto tampu foje ko wona ɗum koye gartata e leydi Mauritanie noon gandi ɗeɗo balle worokkateɓe ɗo nogasi ɗiɗi e joyyi no 22500 voilà nogasi ɗiɗi ujunere e temedde joyyi ɗo e nder leydi Mauritanie wonɓe keɓano hemnoɓe noon keeɓi ɓe keɓano ɓe mbaɗi vraiment seppu mumen ɗo e leydi noi dibou wiide pourquoi yimɓene keeɓa laaɓi ɗi te kañum men ha joni keɓani ɗum noon en tout cas so tawi kalis on heddi ɓe keɓano hen ɓen dokke ɗumen en tout cas ɓe kewino hannirta ni won finɓe 5 heures du matin ko wona ɗum ko goɗɗo mo finani 5 heures du matin mo finani 6 heures du matin o woni policier mo leydi Mauritanie nangui étudiant ene fiya ɗum mi sikko ji vidéo nana e nder internet no hannirta ko gueɗe cofɗe ɗe gandanɗa hoore ma vraiment policier nangude neɗɗo ene fiya ɗum no hannirta ni mboɗo sikki tan hankkadi yonti nde yimɓeɓe mbawata haltidde koye men no hannirta ni saabu vraiment policier ene foti tigui rigui andude ko neɗɗo woni yesso mum wona darade aɗa fiya ɗum e devant yimɓeɓe pop no hannirta ni tawi kadi koye dow bedda ɗum ɗo kam vraiment ko image ɓurɗo sofde no hannirta ni te en certa e kala saaha haalde ɗum e nder leydi Mauritanie. En jaaha ƴeewoyen COVID-19 coronavirus e nder leydi Mauritanie e ñalawma hannde o mbiyen leydi Mauritanie ni wa noon machallah mbiyen o saaha joni leydi Mauritanie COVID-19 o ne yaadiri caggal no feewi no feewi hannde yimɓe sappo e joyo leydi Mauritanie dañi tawi ko wonduɓe coronavirus kono kadi hannde waɗa mbiyen test ko 674 neɗɗo ko 15 personnes tan leydi Mauritanie dañi wonduɓe coronavirus
hande noon ko 39 dañi hodde galleji men heɗo joljole internet hande hay goto yaltani aduna e coronavirus e nder leydi Mauritanie wadden paami o sa joni coronavirus ene yaatiri caggal e nder leydi Mauritanie resi somi jumani gassi ha laabi cer joljole internet ko wona ɗum ko chan ne foti juude e nder leydi Mauritanie mbaɗani ma en gartu hen so Allah jaaɓi soɓeɗe gandi won stade goto ko ɗo tigui nder Ouadibou e woni goɗɗo woni ko tonto Nouakchott stade olympique mbaɗani ma en gartu hen tigui rigui tawi kadi ko chan poɗɗo juude ɗo e nder leydi Mauritanie no hannirta ni ɗum noon ha joni ben couvre feu ene jokki ɗo e nder leydi Mauritanie hay so tawi tekkani no hannirta ni e nder leydi Mauritanie ene wayno couvre feu ha joni mbiyen ene wayno ko hirto lelo woni e nder leydi men Mauritanie gassi alaabi cerdi ko ɗum woni ko Dj Diallo addanno on e ñalawma hande aset o ɗum noon ono journaliste yeddi ɓe oɗon mbawi jokkude saabu oɗon gandi journaliste yeddi ɓe kamɓe so Dj Diallo ari tan ɗum noon gassi régi on jarama jomaɗo tawtere tonto nowadi bo nokku duru meɗen bandiraɓe o waɗata ko yewtere wiyetede ko kewi nde tonto nder internet woni laylay rendo mo ganduɗa ñande kala e Allah eɗen jii ko hesɗi ko hawni ko wuɓi